weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takusana yoni to diboli Mali diboli Sénégal senco jaligela wuro himadu kon waktu yoni ha to selenga e nder duɗal ceerno Mohamed Seck e ko taari ɗum kala ene jiya e gardidi kabaruji men to leydi Sénégal nogas e nayyi tataɓuru hitande ujunaje nogas e nayya ha yetti nogas e nayya tataɓuru hitande ujunaje nogas e joyyi woni hitande tengurengo oɗo henna Bassirou Diomaye Diakhar Faye hooreji lendi ko are gardidi lefol laamu leydi Sénégal beele ko Sénégal naaɓe ɗaminino ko keeɓi walla keɓani hande o ko ɗum woni ko yardete yogay jayɗeli leydi Sénégal to leydi Mauritanie wonande accident musɗo baɗɗo ɓen yiltoɓe kanŋe e nder diwan Zouayrata yimɓe tato mbasi hen pittali mumen to leydi Mali wuro wiyetengo Nema Bugo ene tawi nder commune mo Kolongo ko ɓen joguitiɓe armeji jani toon yimɓe hewɓe lebtama toon daabeje kewɗe konama toon woni butikaji galleji woni ko duppa toon to Burkina Faso ñiŋi no fewi yogay jayiɗeli ɓe kolliti ɗi jayiɗeli kay ko yidde bonnude mbadi Burkina Faso ɗum ko caggal yogaynoto caktade wonde wargoji kewɗi baɗaɗe fulɓe hewɓe jayde ko ɓe kolliti deƴƴata ɗonɗo ɓe nanga e nder leydi ndi joolam jaɓeri ma en jaaha to Israila ma en jaa toon to Riyad jonde hakkude Russie kame Amérique kaldigal jaam toon to Ukraine musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗen ko joom gande kawnide cuuɗotoɗe e nder leyɗele woni mande Massa Keita joom gandal kawnigal an jiilotoɗo kanŋe jiilotoɗo jama walla boksita sa jokkodire mande Massa Keita so wannima ko waɗantuma ma yiitu ɗin ngaluji ɗin jiilotoɗa e nder leyɗele kala mande Massa Keita gorko pullo hen bange Mali ganke hen bange taweteɗo to Ségou ene tawi nder leydi Mali kettinaɗo e nder windere nde ko wayno Mali Côte d'Ivoire Afrique du Sud Angola Zambie Mozambique RDC Congo hay nokkuji goɗɗi kala mande Massa Keita ko joom gandal kawnigal mbuɗo o yamnotakoma so wannima oyima yaruni yiloroni hen ma yiitu jama walla kanŋe walla boxit walla gueɗe ngaluji kewɗi ɗi jiilotoɗa e nder leyɗele kala sa yiɗi jokkodirde e mande Massa Keita joom gandal kawnigal ngaluji cuuɗotoɗe nder leyɗele mbatta ko tonggode leydi Mali 00 223 76 68 45 99 walla mbaɗa 00 223 capanɗe jeeɗiɗi e jeegom capanɗe jeegom e jeetati capanɗe nayyi e joyyi capanɗe jeenayyi e jeenayyi joni jokkodira e mande Massa Keita joom gande kawnide salade aadi ɓuuri firtude aadi ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji wi ko firtata aadi mo adudire jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe addu diine maɗa weltare TV ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa jaadiɗo ɓalawale danwal kala ceerno Amadou Tidiane Diallo ene safra rafiji kewɗi ɗi jiiɗa ciirol omo safra wonduɓe kista fibrom dogam sitte rewɓe ɗon ko ɓesdowade rewɓe dartoraɓe kala gorko mo melga wuuro jinneji ene yarani ɓen wonduɓe koyɗe musoje koyɗe ɓuutoje ɓalli ƴakkuji ɓalli musoji keeceje musoje kala ceerno Amadou Tidiane Diallo dendagal rafima no fotiri so tawi oɗon maldana balɗe tati on ɓurodirtaɗon mbiya alhamdoulillahi rabbil alamin gorko mo melga wuuro jinneji ene yarani ɓen fiɗaɓe e wonduɓe prostate kala hay sinno prostate ma koko yano ha ala ko heddi so wona no opéré sa jokkodire ceerno Amadou Tidiane Diallo joni certa hen ha laaɓa
gorko mo melga wuro jinneje yawre men yaw yitade koye men usraɓe gorago e jippiɓe leece kala e on fanno mo jogui leɗɗe wiyete ko meeɗi moosa aƴetta ɗum joni moosa no furu ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneje ko labɗo reedu ko malaɗo wuri ni wiiɗo sanne gorko mo melga wuro jinneji ina andino dendagal kilineɓe makko saabu hurum lewru korka ndu dendagal kilineɓe makko no potirno dendagal haajuji e oɗo saaha joni ko promotion 50%. 50% kala to neɗɗo yoɓanno ujunere ko 500 so neɗɗo yoɓanno ujunnaji 10 ko ujunnaji 5 gorko mo melga wuro jinneji konni wiiɗo sanne e oɗo saaha joni mo tawe to noccor lamorgo leydi Mauritanie to leegal bitegal Samia galle makko ko étage ne huccite usine plâtre to leegal Samia kala jiɗɗo jokkodirde makko nder leydi Mauritanie numéro makko appel mbatta ko 46 94 21 91 so tawi ko numéro makko WhatsApp ko numéro leydi France mbatta ko 00 336 0404 66 27 gorko mo melga wuro jinneji base makko ne tawe to Dakar ne tawi ɗo mi yii ko no wiye Ceerno Abdoulaye Diallo numéro mum 77 714 94 15 ngam hoybitene tawateɓe lappol palol dande maaɓe Mauritanie Sénégal Amadou Tidiane Diallo ne jogui base mum to Dagana ha to Rosso Mauritanie kala ene tawe ɗon sehil makko ene wiye Ceerno Amadou Dia gorko mo leeraɓe numéro mum 77 537 79 28 Ceerno Amadou Tidiane Diallo ko labɗo reedu ko malaɗo woni mbadden dando faade makko kawis Allah cuuɗiɗo ekkiɗo hen lekki mbiyaki gorelte noon ko kawisaji mawɗi goni e muɗuma gorelte ko haako moƴƴo iwroko to koridinoro a yittat ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam gulɗam aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa gorelte ko haako moƴƴo ala rewam ala effet a wulnat tan an joguiɗo caɗele AVC jogui caɗele cardiaque tension ɓandu jaaɗol tuƴiɗo mo yahata jama ni juma ni jokkoyde en ɗam mo nangata taare janowo yogay rafiji kewɗi kala gorelte ko kawis mawɗo tan woni e muɗuma an joguiɗo ƴiye musoje ɗaɗi ɗi dognata ƴiƴam kala mum de sa jokkodire gorelte ma wi alhamdulillah gorelte hewɓe hutortoɓe ɗum kolliti jiiti men koye mumen on mo nangata taare yogay rafiji goɗɗi kala sa yeehi to Google a waɗi www.gorelte.com ma janggan hoore maɗa kala muɗuma so tawi ko tongoɗe gorelte jiɗɗa hebde beele mbawa jokkodirde e mabɓe so tawi gonɗa koto Espagne jokkodirta koye Amadou Touré mbatta ko plus 34 643 29 22 96 so tawi noon gonɗa koto Belgique jokkodirta koye Munta Samba Ba mbatta ko plus 32 466 17 00 52 so tawi noon gonɗa koto Sénégal Mbour jokkodirta koye Seydou Ndaw 77 388 21 88 so tawi noon gonɗa koto Ndendori ene tawi nder leydi Sénégal jokkodirta koye Salif Diallo mbatta ko 77 901 74 67 so tawi noon gonɗa koto Kaolack jokkodirta koye Khadijatou Guissé 77 693 55 12 so tawi noon gonɗa koto Jimbe jokkodirta koye Amadou Thiobana mbatta ko 77 428 85 88 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Ngaydo 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorelte e jeese men eɗen daña hen jama kettode kaburuji mon e demgal pula Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient jam ñalle mon musidɓe tedduɓe amde nogase nayi mboyi hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase joyi yonti kumpital men ɗemgal pular ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon
giɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sar to karallagal Weltare TV ko Saydou Abouba ma en jabbo musidɗo men ceerno Ibrahima Saydou Kane no e wadde kala kikiɗe e nder kumpital men ɗem ngala pulara hitande ujunaje 24 wonno ko 24 lewru mars ha yetti hitande ujunaje 25 en hawre 24 lewru mars woni hitande tengure ngu ko Bassirou Diomaye Diakhar Faye are gardidi lefol laamu leydi Sénégal ko nden ɓiɓɓe Sénégal naɓe cuɓinomo o naati toon to galle laamurgo to ɗum noon hitande kala ko ɓe kunino ko wayno gila to banggue ñawoje faggudu ɓamtude gueɗe e wellidde ɗeɗo gueɗe kala o saaha teskama hayso tawi woni won hen ko laati gueɗe kewɗe to banggue wellitare neɗɗo to banggue ñawoje to banggue faggudu leydi e to banggue jokkodire hakkude leydi Sénégal kame leyɗele goɗɗe kala diplomatie o hewɓe jayɗeɗi gati ɗeɗo gueɗe kala ko gueɗe jatirɗe caggal no feewi o gorko mo duuɓi 44 laamiɗo leydi ndi taw kadi ɓiɓɓe Sénégal naɓe kala hen temedere o dañi hen 54 neɗɗo biyanɗomo kay an min cuɓi ya won hoorejo leydi ndi kanko e hono mo suuɓi woni Ousmane Sonko hoore jagoɗo makko to banggue Pastef ɓen kolliti o bila kay ko bila moƴƴo no feewi kono kadi to banggue lundu ngo holliti oɗo bila kay horme bonde meeɗa ka yiyede nder leydi ndi Sénégal ɗo hen ɗo guuraka kala seeri beele yiide haalis ko caɗele mawɗe no feewi o ñalawma hande koye on débat tigui wona keddoɗen koye leydi ndi Sénégal gam sabab eɗen gandi ardi ɗum ko Bougane Gueye Dany yalti e deƴƴere mum ala ko heddani Pastef so wona woñigui ɗum ha tentengal ɗo hen kulal amnesty mo ganduɗa ngal ɓe dotti hinje ittude tan kamɓe ko nafataɓe ko heddi ko kala hen boraɗo hen yo dañoy hen kañum kamɓe kam haaju mabɓe ala hen on noon holliti maɓe seppo jaam yawo ɗum koto yeeso suudu sarɗoyeji ndu leydi Sénégal wonata ko 2 lewru fandu so haaji jomiraɗo o wonande FDR eɗen gandi waɗi rewɓe e worɓe hanki o noon rewɓe ɓe mbaɗi haalande mabɓe to ñiɓirde APR ƴetti toon konngol mabɓe ko nene Fatoumata Tall wonino jaagoɗo e laamu président Macky Sall hanki o suuti toon konngol makko holliti nguɗo laamu kay gila ari tan ko caɗele ndiñi to banggue faggudu to banggue nanggude yimɓe ene dumba ɗumen ko alda e sariya eɗen gueɗe kala wo erima noon Diomaye o saaha nde hollitaɓe bila mo ene wawa famnade ɗon ɗo waɗi hitande kono kadi ɓe kolliti kamɓene maɓe jaltu e deƴƴere mabɓe gam hoccodirde e nguɗo hen laamu ngu ganduɗa oɗo saaha ala kala jaɓɓal ngal jogui ko fate banggue gueɗe ɓamtoje leydi ndi Sénégal koye on politique keddoɗen wonande FDR eɗen gandi ngal cetal hande sete mabɓe jannuɗo toon to Touba nde iwi to Touba fayi koto Tiwawon ɓe kolliti khalifa général mo Tijani taw kadi ko Serigne Babacar Sy Mansour jaɓɓimaɓe mbawi yewtide toɓɓe jaaƴe no fewi ko fate banggue gonagal leydi ndi taw kadi yaltinɗin konguɗi ko Amadou Mame Diop gonnoɗo hoorejo suudu sarɗiji ndo leydi ndi Sénégal ɓe jeehi ha toon to Thiénaba e jasan kala gam wadde jilluji mabɓe e galleji khalifaɓe diine hollirdeɓe oɗo saaha gonaɗo henna nangle ɗe ne keewi leydi ndi hani haala ka ene heewi no feewi ɗum noon khalifaɓe nde kalta e nguɗo hen laamu gila kadi oɗo saaha goɗɗum kewtani taw koye ɗin fannuji kala Pastef naɓe ɓe jonnani hay seeɗa ɗi konnguli jahoji e laylayti rendo kametileji kala cuuɗo konngol artata koye konngudi jawtuɗi Ousmane Sonkoji haalanno taw kadi gonɗani o saaha ɗin kala kewti e noppi ɓen Pastef naɓe kolliti ɗe gueɗe poti ko dartinede kuule cattuɗe pawi e jomumen ƴattotoɓe e yennoɓe ha e artiroɓe won e gueɗe kala ɗum ko hanki e nder plateau mo TFM taw kadi koye émission wonande quartier général e garde gola Pape Cheikh ɗum ko caggal wonande kay Badara Gadiaga nde sutton konngudi mum ɗin konngudi noon welani Pastef naɓe yaade Ousmane Sonko saabu ɗin konngudi wa artiri ko haalulaji on hoore jaggoɗo ɗi gonɗani ɗum noon jagorɗo o mo ganduɗa woni Badara Dione holliti kamɓe kala o saaha yoɓe ndungto no fewi wonande jayde wiyetede TFM caggal wasi ɗum ɗoftade ko fate banggue autorité ji leydi ndi kame daraniɓe
leydi ndi kala to Ziguinchor paɗena toon kadi jannginoɓe heewɓe hannde o ko fi juuɗe mumen ɗum ko caggal nde étudiaji walla caggal nde élevaɓe jani e biyeteɗo Sidi Goudiaby ɓe pii ɗum to école nokku biyeteɗo Belfort ko waɗa ɗum ko noon holliti heewɓe syndicat ji ɗi to Thiès ha fanma to Mbour Kaolack ha toon to Ziguinchor e kala saha ɓen jannginoɓe ne keewi yanede taw yanta e maɓɓe ko ɓen élevaɓe taw koye ɗiɗon fannuji kala hefto hanki o jangde alqur'anil karim taw koye duɗal al imran koɓe 19 reftiɓe ɓen 19 hen 12 ko gorko jiidire ɗe ko sukaɓe rewɓe hakkude jaro duuɓi 6 duuɓi 9 kamɓe kala ɓe jalti koye ngal duɗal biyengal al imran taw ardi ɗum al imran taw ardi ɗum kadi ko oustaz Aliou Sall jinnaɓe hewɓe sehilaɓe tawtoraɓe kolliti so tawi qur'ana adorima e becce suka ene gasa on suka o wasa nokkude fannuji goɗɗi wa rewa lawol ɓe mbasima noon nde sukaɓe janguinte jangde alqur'ana taw ko timmude ñande aljuma nde ɓen waɗɗinoɓe moto ha jani e oɗo hen gorko tiroynoɗo ko ene tolno 100 million ɓe mbattini ko nawde ɗum caggal losko e enquête police wawi yiitude hen ɗiɗo taw ko luunoɓe appartement toon to Parcelles Assainies kamɓe ɗiɗo noon ɗon toon ɓe nanga e nder kene tolno 100 million o kala ɓe tawra tan ko 17 million hakkude jaarowo e duuɓi 23 kamɓe duuɓi 24 oya ko tappise goɗɗo noon ko peintre waɗata kamɓe ɗiɗo kala ɓe nangama ɓe mbiyama teb goɗɗo noon gandi mawni ndi biyeteɗo Souleymane Ba on ko dogɗo woni koye yiilede taw suwa taw yiitede jahaten ko toon to Bakkela caɗele ndiyam wuro ngo ne jogii ɓen haɓɓoɓe ene mbaɗa glace ngam yeeyde ndu lewru korko teddude to Teska 42 ne yaha 56 degré nguleeki beele kadi wa faabade joomen kono ɓe kolti o saaha ko caɗele mantiniɗe ko caɗele ndiyam Teska ɗe no feewi e nder diwano to Tambacounda jaagoɗɗo cellal ɓalli woni Ibrahima Sy tawama toon ne wonde gouverneur o kamɓe préfet e joom wuro ngo udditi toon nokku ɗo ganduɗa ko kirsirɗe beele wona e kisale nden ka ko noonne kadi nokku ɗo rewɓe mbawata jibinde taw kadi ganduɗa koye kisal e ɓuural kono kadi o haaɗani ɗon tan kanko on jaagoɗo holliti ko ɓamtude yoga e gueɗe ha yettima toon to Madina Koura noon ne tawe e nder diwan Tambacounda udditi toon centre mo ganduɗa taw kadi yimɓe hewɓe ne mbawa safrade hen inde makko Modou Dieng jeeyi duɗal Qur'anil Karim tawetegal taw kadi ngal tawete koyno ko biyeteɗo kada baloji noon tawete koye commune mo Dey Ali Daara Djolof nder département mo Linguére kanko noon jeeyi ngal duɗal kono noon sukaɓe almuɓe heeɓe fiyaɓe toon ha ɓalli ɓorti no feewi image kewɗo jiyeteɗo taw caggal nde gendarmerie yeehi toon tawi ɓurguel famɗude koye duuɓi 6 yarata kanko on Souleymane noon baɗɗo ngal badalo ko dogɗo kanko Modou Dieng o noon ɓurno joɗade koto Touba kono kanko jeeyi ngal duɗal sa noon jaggama waɗama garde à vue wonande kay wonande lebte ɗe waɗi e ɓeɗe sukaɓe walla on mo totti yo janggin lebte ɗe waɗi e ɓeɗe hen sukaɓe ɗum ɗo hen uddi kumpital men ɗemgal Pulaar no leydi Sénégal paaɗen koto leydi Mauritanie ma en jaa ha toon to Luxembourg gorgola taw yen toon musidɗo men ceerno Ibrahima Saydou Kane way waɗanede kala kekiɗe so addande men actualité ko fate gueɗe diine. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Wa aleykum assalam wa rahmatullah. Ceerno Abdoulaye Sarr en calmini dendagal hettiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa. En garti humnude aadi mo gaɗodirɗen e julɓe he. Ceerno Abdoulaye Sarr lewru korka ko lewru ɓural, ko lewru moƴƴere, ko lewru yurmede, ko lewru yaafede bakkatuji, ko lewru kadi momtanede bakkatuji ha laaɓa ceer. ɗum tagi nelaɗo Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam o wi Allah tedduɗo towɗo o ene yaafo so lewru korka ari
ene yaafo dendagal julɓe hooroɓe hayɓe korata ene jaafe ha tengti noon ala ko haali so tawi jamma leylatul gadiri ari oyi so wona nayo ɓen ɗon Allah yaafata koɓe Allah kadi jabanta koɓe duwaw maɓɓe hayso ɓe koori korka maɓɓe jaɓetaki sahabaɓe ɓe mbimo holɓen nayo ya rasulallah sallallahu alaihi wasallam o wi jarowo sangara walla mbiyen kamowo sangara e gaaƴiɗo jinnaɓe e taƴowo enɗam e tikkodirteɗo ɗum woni mudminu hamrin wa aaqul walidayhi wa gaadi urrahimi wa musahinu qila ya rasulallahi wa man ismu musahinu qala huwa almusarimu yani alladhi la yutakallamu akhahu fawqa salasati ayyamin o wi ɓeeɗo nayo jomiraɗo subhanahu wa taala so ɓe ñaagima yaafuya jomiraɗo yaafata koɓe so ɓe koori korka maɓɓe jaɓetaki koɓe maayi tan ɗomka duumiɗo e yarde sangara ha tengti noon e lewru teddundu ndu walla ñalawmaji tedduɗi so ngari o hayso hoori komo wara hoore makko ɗomka ko noon kadi gaaƴiɗo jinnaɓe foti noon o aaƴi ko bam makko walla ko yum makko ala ko haali fof noon so ɓe jeehi haɓe mawni jinnaɗo so mawni ene hamni ene namdo ɓiɗɗo yo waɗan ɗum hunde ko ganduɗa ko amnata ko ɓaade kako taw ko hunde daginde o aaƴo jinnaɓe o waɗanta ɗumen haydara walla omo doga ɗumen ga o so tawi o hoori komo wara hoore makko ɗomka omo wara hoore makko heege Allah jaɓanta korka makko kadi so jamma leltu gadiri so ari so duwima Allah jaɓata e taƴowo enɗam mo ganduɗa oɗo ko taƴowo enɗam o jokkata enɗam o so tawi o hoori komo wara hoore makko ɗomka omo wara hoore makko heege kadi ñande jamma leltu gadiri hay so hawre jamma leltu gadiri so ñaguima Allah jaɓata ko noon kadi on tikkodiraɗo mo tikkodiri e musidɗo makko ko ɓuuri balɗe tati woto neraɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni wiyata on tikkanɗo musidɗo muɗum julɗo ko ɓuuri balɗe tati so juuli jaɓetaki kala ko rewi Allah jaɓata tikkanɗo musidɗo muɗum julɗo a haaldata e muɗum a salminta ɗum so salminima a jaɓata ɓuuri bonde fof noon ko tikkodira e musidɗo ma julɗo o ara yafnadema caloɗa yafademo ay ɗo fo ɓuuri jasde kanko oɗo garɗo yafnade o kanko o serte caɗele ɗe ko an rondi fof han kadi nde ko fonno hebde e ko ponnoɗa hebde fof ko an rondo fof ene waɗa ɓeɗo nayo so tawi ɓe koori ko ɓe mbara koye maɓɓe ɗomka eɓe mbara koye maɓɓe heege ɗum noon yo Allah dandu en e bone ɗeɗo ɓeɗo nayo yo Allah dandu en kadi e bone ɗeɗo geɗe nayi yo Allah yaafo en yaafo dendagal julɓe fof o ko musidɗo mon Ibrahima Saydou Kane ngam weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. ceerno Ibrahima Saydou Kane golle ma jooɗi peewi e ngal ɗo kompital actualité ji diine baɗɗi fayde fe nde tawno ko gueɗe guurade e rendo ngo ene bonna diine neɗɗo taw kadi neɗɗo farnoto ko diine taw kadi e gueɗe kalaɗe kala ene fuŋini e dow makko ɗum noon yo tinno o wahlo Allah walla ena ceerno Ibrahima Saydou Kane gonɗen koye leydi Mauritanie jeheten ka toon to Nouakchott wonande groupe médecin taw kadi ko wannoɓe ko fate concours ha kene tolno e hitande e ko feccere hitande ko fawi walla mbiyen hitande feccere ha hande ɓe erima noon jagorɗo cello ɓalli haaɓe tampi gam yidde hebde fodde mabɓe e gueɗe taw koye safruji beele ɓe keeɓa kadi kamɓene gurdam mabɓe ha timala ko gasi ɓe bindi ɓattaki noon faade maw leydi Mauritanie Mohamed Cheikh Al Qazwani beele kadi on wawa tigui wattude maɓe haqille maɓe gon temedere e ko fawi kay taw ko médecin e oɗon fannu ɓe kolliti noon soɓen keeɓi kay joɗorade hoorejo leydi ndi maɓe mbawa kay laɓɓinante ɗum haala ka ha ɓuura a labde ni hen brigade de la gendarmerie nationale mo Darou Naim ɓe kolliti ɓe nangi wonande fedde e nder appartement mobilier taw kadi ko toon to Darou Naim worɓe tato e debbo goto ɓe kaw jogui toon matériel uji noon matériel uji ɗi ne waɗi hen matériel uji ko wayno ɓe keptini hen ko wayno armé blanche
ko wona ɗum ko kadi ɓe tetti en obséji goɗɗi ene hen debbo goto e tato worɓe ɗum ko ñalawma hanki o ɓe waɗi e toon to Darou Naima wonande campagne findino e jeettino jagorɗo ñawoje leydi Mauritanie yuɓɓini ɗum hande altino to école gendarmerie nationale de la gendarmerie to Rosso ɗo ko ɗon ɗum yuɓɓina wonande kay hol neɗɗo haaldirta e koɗonaɗo leydi ndi hol neɗɗo haaldirta e neɗɗo hol neɗɗo yewtita e neɗɗo saɗa namdo kayit mum gila to banggue ñawoje e fannuji kala so tawi a jaggui jomum e ɗin fannuji kala yewtere yanje nde tawno neɗɗo ne foti newnanede saɗa haalda e mum taw ko haala pewka ha keeɓa haqqille mum walla ha pammina ɗum ko poɗɗa famminde ɗum wonande kadi ɓen kadi oɗon saaha ɓuuraɓe doole to banggue kalifande ɗen gueɗe kala mo jirtina wonande sifa ñawoje leydi ndi ko sali e ɗeɗon gueɗe kala Lala Aïcha on de eɗen gandi ko baɗanoɗo stagiaire to sage-femme taw kadi ko majjunoɗo ñande aljuma jewtuɗo henno kañum yiita toon to Bassikno taw kadi yiitima ko police kanko o jiguino ko fandare yaltude leydi ndi hol nawannoɗomo ko wawi wonde kala dental sage-femme uji ɗi leydi Mauritanie Nouakchott jonnani ɗum hay seeɗa ɓe kolliti yo pele kala ko woni caggal mum rewide wawa jaggede ɗum ko caggal nde caméra surveillance yi o yalti galle mabɓe noon ko ñande aljuma nde saga 10 heures o nangoya ko hedde keerol oɗon fannu gam yaltude leydi ndi accident yangara on accident waɗi koto nokku mbiyata Almakka ne tawi nder diwan mo Zouwayrata tato mbasi en pittali mumen waɗi noon goto gañiɗo hen no fewi ne tampi ɗum ko ɓen yilotinoɓe kanŋe ene gartanno kono jayde holliri ɓe jaltino keerol leydi mabɓe to leydi maɗi Algérie paɗen Abdelmadjid Tebboune hanki waɗi haalande saride no fewi wo arti jokkodiral hakkude leydi Algérie kame leydi France e nder haalande makko e noon o jippini ɓerɗe ngabbuɗe no fewi tension gonnoɗo hakkude mabɓe nonne kadi Emmanuel Macron hoore leydi France holliti ene heeɓi so tawi Algérie ne heeɓi wo arti kadi e hollirde wonde gollotoɓe leydi makko maɓe ɓeydane joɓɗele beele jomumen mbawa yerodirede e gurdam ceerɗam teskaɗam o saaha gonaɗo kono kadi o holliti leydi Mali faami o saaha gonaɗo Algérie wona leydi ganji leydi Mali Algérie yiɗani tan leydi Mali ko jamde kisal kañum e leydi Niger kala to leydi Mali nema bugo ko wuuro tawetego e nder commune mo Kolongo jamma alhamisen jofi aljuma ko ngon wuuro yana taw ko jogitiɓe armeji jani hen sukaɓe hewɓe torla toon lepta dabeji kewɗe kona nawa ko wona ɗum ko noon akayo hewɓe koyna toon woni hen mbaɗa viol taw koye ɓen settiɓe butikaji duppa hen dañi noon piile gewɗe baɗɗe hen dabeji kewɗe kona e nder oɗon sifa wuuro wongo ngo mbiyata Tundit Lio ene tawi nder commune mo Boura tonne kadi ñande aljuma nde ko piyande ɓutte nana toon dabeji kewɗe kadi kona e nder oɗon diwana caggal udditgol lawol nonne kadi caggal udditgol lawol caggal udditgol lawol leere dire lawol leere dire ñande nogas ɗiɗi ndu lewru ñande hen noon hewɓe kay finaɓe toon jaɓɓima kar gadiɗo iwde to Bamako ene jolni yimɓe siftinde moon toon on diwan leere koko udduno ha tiiɗi ko wonɓe jogitiɓe armeji guddino toon ne sattirnoɓe natata yaltata o kar gadiɗo iwi to Bamako gam fade toon hewɓe jalti gam jaɓɓade oɗene ka ɗum ko caggal yontere yawtunde wonande kay ɓen jogitiɓe armeji ɗi gudduno oɗon nokku taw kadi ganduɗa ko nokku kewɗo nafoore kono kadi ko guddunoɗe hewɓe nattano hewɓe jaltata to Ansogo o sa teskama tonne kadi ko ɓeydugol prix essence no fewi kayne taw kadi ko litere goto essence ne yaa ha temedde jeegom mbuɗu hewɓe kay erima so tawi jokkirindani ko caɗele mawɗe auto ji kewɗi gaari natti dogde gam teskede caɗele teskaɗe ko fati banggue oɗon saaha carburant e nder leydi taw koye leydi Mali to Guinée Conakry wonande ñawore nodditade nde Aliou Ba yaadiɓe landa modèle ɓe erima
yimɓe maɓɓe ɗo goni kala nde moɓodirta ñande nogas e jeegom dow lewru woni hawrata koye alarba o ko nde wonata ñaware on Aliou Ba taƴa noon duuɓi ɗiɗi e kaso gila jeeɗiɗi lewru janvier gam tumedemo ene suuti konnguli ñiŋoje faade e hoorejo leydi Guinée to Burkina Faso paaɗe ena mouvement sen ɓe kolliti yimɓe maɓɓe hewɓe biftama ɗum ko heccanki o nayo hen ɗiɗo ko rewɓe ɗum ko caggal nde ɓen kaali e wargoji bannoɗi to e nder leydi to woni Zolenso jafuɗon woni Zolenso taw kadi ganduɗa ko wargoji baɗaton e fulɓe ɓe noon caggal nde kaali nawama e nder kasoji ɓe jonnan ɗum e seeɗa kono jaydenkoɓe ɗiɗo mbiyama hen pep ko wona ɗum koɓe kollitiɓe deƴƴata ɗi fitinaji baɗoji leydi koɓe haalaɓe jamma ñalal sifti noon yontere yawtunde won ojoji jalti e laylete rendo ne kaala ene mbiya mbare fulɓe e nder Burkina Faso kamɓe goni caggal ɓe jihadiste ena ɓe gueɗe kala nanama hen no feewi ha ganduɗa laamu leydi udditi hena enquête jaaƴe no feewi ɓe kolliti leñamago ala e leydi mabɓe leydi ndi ko ɓiɓe leydi kala ndendi ɗuma ɗe gueɗe ko ɗe kaaɓi kono o jagorɗo kay kolliɗo ne haɓole e gueɗe meeɗa dartade kala saaha ɗe gueɗe wadde nder leydi ndi ko wala ɗum ko noon hooreji leydi Faso ñiŋi no feewi yoga jayɗeli o saaha kay gartuɗi ko fati e wargoji baɗaɗe fulɓe guilay sukaɓe ha ena heeɓe daabeji kewɗe nawa cogga paya ladde ɓen ko toon lepta torla mbara ɓe kolliti noon wonande ɗum ɗo kala ko bonude image Faso e hoore muma kono image goto pelle kewɗe kolliti ko wargoji baɗaɗi e jomumen to Libéria délégation CEDEAO yettima toon hanki o gam kaldigal hakkude autorité ji laamu ngu gouvernement o kame suudu sarɗeji leydi ɗo pooɗe ndure woni o saaha gonaɗo to Togo mitin mawɗo hanki waɗi toon to Lomé capital Togo on mitin noon ko wiide hay loppet min ngala e waylugol constitution leydi baylaɗo guilay avril hitande yawtunde wonande sumgoji présidentiel ko ɓen sarɗiyankoɓe cuɓata ɗum ɓe kolliti ɗeɗo gueɗe ko gueɗe nawtirde démocratie leydi ndi a caggal Angola Luanda holliti dartini koyɗe mum jaam duuɓi ɗiɗi ɗe yahanno hakkude RDC Congo kame Rwanda ɗum ko caggal nde waɗi sek ko fate ngal ɗon a kaldigal to RDC Congo keddore o satinama faggudu en yatiri caggal no feewi worɓe joomen ngaluji kulti ɗon ɗo heɓe kay dogui gam moltoyade ɗo kadi ɗo kanŋeji kewɗi ha tente nokkuji golloɗi kewɗi o saaha naati e juuɗe rebelle M23 to Afrique du Sud ambassadeur mum diwaɗo to États-Unis d'Amérique hanki arti toon to Afrique du Sud kankon Ibrahima Rasoul o holliti ala kala ko woni hen so wona Amérique lurodiri e autorité ji leydi makko to banggue leyɗele ɗe nde Donald Trump haalno ha waɗi jabodiral hakkude leyɗele kala Donald Trump riwimo nde o yaltata leydi Amérique paɗen ko toon to joolam jabeeri Gaza wargoji musɗi ƴiƴije dufɗe wi jagoɗɗo cellal ɓalli mo Hamas o holliti ko maayi ko limore nde ene fakkiti no feewi ko gañi guila rewɓe ha e sukaɓe e woɗɓe kala ko waɗa ɗum ko tan e nder ɗeɗo hen balɗe tan ken tolno temedde jeeyo neɗɗo fitta ɗum ittama taw kadi ganduɗa ko caggal nandiral ñande 19 lewru janvier yo haare darto kono sa e kala saha Israël ne sukka e mabɓe bomboje e gueɗe goɗɗe kala keddotoɗen koye Russie leydi Russie noon hande délégation mum yettima toon to Riyad tawdirde délégation américaine ɗum noon ko kaldigal jaam duumiɗo beele ne arta hakkude Russie kame Ukraine caggal jonde hanki nde wanno toon wonande kay ko groupe wonande ɓen délégation mo leydi Ukraine kamɓe ɓen iwɓe to Amérique gam jonde kaldigal toon ko wona ɗum konon Ukraine Volodymyr Zelensky erima windere nde o saaha wiyata Poutine yo dartin ɗi wargoji bonɗi e ɗi farapuji bonɗi ɗi waɗata nder leydi mum saabu jamma hanki o weddima drone e nder leydi Ukraine to Turquie Istanbul kankon biyaɗe e kanko on Ekrem Imamoglu mo ganduɗa kan wonno maire Istanbul ñawowo yamiri yo wedde nder kaso hewɓe noon kollite metti men mawɗe no feewi ceppi seppo musgo waɗi hewɓe nangaɓe 12 jaydi yanke e goto photographe hande o tawme galleji en beddama to nder kaso ɗum ɗo henno wonno kumpital men
ɗemngal pular ngal min gaddana mon kikide hande oɗo yesso haalirde ko musidɗo mon guiɗo mon sehil moon sar Abdoullahi Sarr to karallagal Weltare TV ko Saydou Abouba ketki malaki jam yo jamal hiranena